sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen jeeta kam ko bonnedagal no mbaɗa ani Victor Hugo min woppirma noon an hande noon mam nehe an mi réglete ha mbayni montor so Allah jaaɓi ni ñalteten. Thomas Sankara, le capitaine Thomas Sankara, il a été trahi par son meilleur ami. Yonne so Mandela waɗe trahir. Mais aujourd'hui, Victor est trahi par son propre père. Oh, que le monde est cruel. Mi waɗanima taw trahir Victor Hugo an idi kam waɗe trahir Victor Hugo han guertoɗam ƴettuɗa loota de ameni de guertoɗ no loote holno mbaɗɗa tonnguɗa ɗo ɓagguiɗa daani gaddumi ɓoggol ngol tonguma hammadno amin nuuc mina fondata komi dole kay ɓurɗa kam. Maaleykum salam Ibrahima. La vie de tout un chacun est tracée haut, on ne force pas le destin. Celui que tu seras bâillonné. Tablel ko ñeyɗa gila subaka an mouvement rien nar ko haajuma woni ala ɗum wona haaju mon an ɗum eyyi neɗɗo tongotaki o ko waɗi kam ko sa wanno kam ɗum mi tonguma holko waɗi anani kalama ko jari wadde tongom o ƴetti coppam nande pan amiɗi coppino loote han koɗi gardi tan ko waɗi ko sa wanno ɗum mi lotma koɗi Ibrahima gardi pamamo min ɓuuri ɗum ardede o min ɓuuri ɗum ardede min woni bammakko min ɓuuri ɗum moƴƴani anen ceerno mo ɗum ɗo mi riwete ha mi riwete duttoɗa semence anani 1 mois loi so sarenaki a yoɓat kam ɗum anani ayta kono yaab woppirame ɓiyam anani he suut yeki aɗa waɗa kam doka sadere woppam concentration yurmo hoorema coppi so tulwi yurmo hoorema en somoro yurmo hoorema hay mawɗo joom waare mo jaɓata lootade so tulwi mi lootat ɗum hay mawɗo joom waare so waɗi ko fota waɗe tongue Victor Hugo mi rewnuma ha gandumi ade mi rewnima way nattat noon dolli maka dada karanti wowo kattanti wowo samba kiri kaña beelel samba dado woyam dara dara maaleykum salam e o kam ko moytoto bisimilla bisimilla a jibbin o versement ko manquine versement o wonɓe ñamlumi hen tullay mo wima ya ñamle ɓoccoɗam min ñamlumi hen ko Amadou e Demba e Paade e Samba mbi janggo so Allah jaaɓi salatu maɓe jaɓa sa haalama mbaɗa ngo yeeso damdi tullay noon mbaɗa yidde gorko ha hande liman debbo worɓe tan limata ɗo tullay woppu kala biɗoma zetam ƴetta ɓoccoɗam totta ɗum tullay ɓoccoɗam ɓe hoto waɗa hen gération anani hoto waɗa ɓoccoɗam ɓe gération so haala mbaɗa mina fotata dor ya a haɓitta hen Victor ala a yiyanimo ko joguiɗo force he sukul ɗemgal ma ngal noon kala to kalda ma bonana tema
ana rubulla ngoyla gorko ha musa la ilaha illallah min de naji tulay ko way musi fitta nam ko njibi ko njida ma ho jam halnam ko wodi de ceerno modi wari golle bonde de Allah bonde golle bonde o ƴetti facca gertogal min yi facca gertogal wadde café muro ronki mo ñam o fiimo piggal o waɗi leysetaji paakaji yew hay pingo pingimo tulay Allah muna seedi affaire musi ɓerdam de neɗɗo wattaji neɗɗo ƴeew tulay kalta ho est ce que wodi non Allah moppum kon wiyamo docta ɗo omo jogui base omo docta ɗo yo woyam bonni boomagam woyam mine boomagam kolito ndolli maka dada karanti wowo kattanti wowo samba kiri kaña belel samba dado woyam dara aɗa dilla mbaɗa ɓeeɗa wadde attaché haɓiram mi haɓitani he wono woni wono woni daro he hoto haɓɓide hoto haɓɓide mbima woto yettomi an ka kaŋaɗo men wona no yitida opération wona nayi cukalel ngel kolto wona nayi ko cukalel ngel yo Allah ñaw hakkude men ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen